Nani? Ɗum wiyetee funti. Sersot ɗo. Taw wona ngo ɗo wuro. Eyyo. Yehi haa mo wuuri e mum. Min eggi toon. Min ngari ɗo to Busoyaaji ɗo. Ñande min daƴata ɗo, runjuno nayi ɗi. Jaltaaki. Ko miino e baaba am Efra Caami. Mbeɗa min gonde Moussa Diadal, e galle Ndolla Ama Ceerno, e galle Moussa Amadou. Aywa. E galle Moussa Amadou. Aywa. E galle Birgi. Ɗeɗo dimle ngardi ɗo ñalawma gooto. Min ngari haa min daaƴi ɗo. Ibra Caamel yehi ƴeewoyi bannge Sahal to weendu. Weendu ndu wiyetee ko Samba Gomel. O wi ndun ɓuri mawnu. O wi yo mi jooɗo. So tisbaar yoni min njawta toon. Njooɗiimi haa tisbaar yoni, coynimi dimle ne ngara e dow seeno he. Mbimi Bafira, awa dimle ngari. O wi dimle ɓe mbi o, mbimi ayi yaayam nana, cowoori mum, e cowoori Ramata Abdoul, gal Moussa Diatta. Mbimi ɗum ɗo ko dimle men. O wi awa hum ñal min juuli. O wi Amadou do. Aywa, mbimi bisimilla. Mbimi mbeɗen mi du'o. Bon, Busse yaade ngoɗo en daaƴi ɗo hannde, enen Caamɓe. Yo Allah waɗ barke wuro he. Yo Allah waɗ ngo wuro rewo Allah jokkoɓe en ɗam. Yo Allah rokkuɓe jawdi, yo Allah rokkuɓe ɓesngu. Aywa. Yo Allah waɗ ngo wuro malango. O wi awa, doos en koɗi. A faami? Jooni noon, de min koɗi, nani, min ngoni ɗo. Ali Abou Thiamel yehi haa janngo e mum, fewni jama, kanko Abou Thiamel, o woni mawɗo wuro ngo. A faami? Te fewni jama, wuro ngo, yimɓe ne njahata ngara, yimɓe ne njahata ngara, yimɓe ne njahata ngara, yimɓe ne njahata ngara. A nani? Ok, ɗum jooni duuɓi mum hono poti fodde hikka? Duuɓi 60, a duuɓi 7 toɓi hikka ɗam ɗo ndiyam. Eeyi, ngoɗo wuro kadi, duuɓi 60, duuɓi 7. Ɗum woni Busoyaade Caamɓe. Busoyaade Caamɓe ngoɗo normal ngoɗo. Hongo wuro heedi ɗum hirnaange? Wuro heedi ɗum hirnaange ko Bunwaar. E Bunwaar heedi ɗum kadi hirnaange ko Busoyaade Edinaaɓe. Bunwaar ne hoɓe façon leñol fulɓe hoɗi toon? Ala, aba hirnaange Sahal tan, ala. Mbeɗa anndi, aba hirnaange Sahal tan. Nani? Ok. Nani de? Bo, Bunwaar. Hongol woni leñol fulɓe koɗngol toon? Belelnaaɓe. Belelnaaɓe. Eyyo. Busoyaade Edinaaɓe, ko Edinaaɓe ngoni toon. Edinaaɓe. Wonno mawɗo Bunwaar en. Ko Ifra Pendo en. Nani de? Samba Cabutel en. Dolo Sadio en. Siley Fama en. A faami? Mamoudel Ahmad Bakal en. Ko ɓe ngonno mawɓe. Bo Sahal Busoyaade Caamɓe, hongo wuro woni toon? Sahal Busoyaade Caamɓe. Woni Sahal Busoyaade Caamɓe. Ko Ammas en. A faami de? Ala, waali Margel jooni tan fof sinci. Margel jooni sinci. Ammas. Ammas. Aha. Toon ko Belelnaaɓe kadi ngoni toon? Belelnaaɓe ngoni toon. Funnaange Busoyaade, hongo wuro woni toon? Ne waɗi wuro? Woni toon ko wuro Safal wiyeteengo Wula Geyle. Nani de? Hamed Wul Seexna jooɗino ɗo. Hamed Wul Seexna. Min paami. Bannge ɓaleeri? Bannge ɓaleeri. Woni toon ko Deba e Safal, ɓe mbiya Sot. Eeyi, Sotne ko kay fuɗɗi sincude, gila leyol jooɗi tan Sot jooɗi. Eeyi. Wula Geyle ne ko noon? Wula Geyle alaa, ko Sot adii Wula Geyle jooɗaade. Busoyaade Edinaaɓe, Busoyaade Caamɓe, hongo idii hoɗde? Kango. Busoyaade, ɓay muñu, Busoyaade Edinaaɓe. Ari hono no hikka ni, haa mbo wuurte mum, min ngari. Naadi ɗum duuɓi 2. Eeyi. Eeyi, ɗum noon, jaaraama, min paami ɗoon. Mbiɗa Caamɓe ɓe noon, min njiɗi faamde. Caamɓe. Aha, Caamɓe ɓe. Hono ɓe ngardi, hono ɓe njibinira. Holi Caamɓe? Caamɓe kam, holko woni Caamɓe? Hogol woni leñol? Leñol Caamɓe, nani? Ko ɓe fulɓe. Ko ɓe fulɓe, juulɓe. Ɓe Allah yiɗi, annabiijo Allah weltini. Nani de? A faami de? Jooni noon, Caamo biyeteeɗo Abdul Buubu. O wonduno, ala Caamo biyeteeɗo Abdul o. O wonno ko sehil Saydu, on jibini Sayku Umar. On jibini Sayku Umar. Jooni noon, Saydu on ñande fof ne yaha ñalnde to Caamo to. Haa waɗi sahaa, woodi biiɗo aan, Caamo, a rokkata oɗo debbo. Caamo o wi, "Ah, jogiimi han tan ko taanam. Ɓiɓɓam fof ndesama gasi. So mi jogiino mbo foti heɓde, tan mi rokka ɗum." O wi, "Rokkam taanigel ma ngel." Ngel wiyetee ko Ayse. O wi mbeɗa yiɗi. Sayku Umar, Sayku Umar baamum sabbi ayse o. A faami? Haa yonti, resi ɗum. Nani? Resi ɗum. Aywa. Ko ni jonngu Caamɓe e Taalɓe ngardi. A faami? Caamɓe jooni ko kawraaɓe Sayku Umar. Eeyi. Bo min paami ɗon. Jooni Caamɓe ɓee ɗo, Caamɓe Buseyaade ɓe, hono hombo woni taaniiɓe? Taaniiɓe. Holno taaniiɓe wiyetee, aan kaaloowo, holno taani wiyetee? Taanam gorko wiyetee ko Abdul Buubu. Taanam debbo wiyetee ko Fatim Idi Haruna to Leeraaɓe Gaaɓi nane. Eywa, limtanam hoɓe ngoni ɓiɓɓe Abdul Buubu e ɓiɓɓe mum, holi ɓeen? Abdul Buubu woni afo mum, woni afo mum ko Malik Hawo. On jibini Birgi Camel en. Eey. Birgi Camel nanateeɗo. Eey. Bon, rewi heen ko Alarbel Caam. On jibini Mamadou Alarbo. Eey. Rewi heen. Rewi heen Saydu Camel, kamɓe ɓeeɗo ɓe njiidi ko baaba. Nani? Saydu Camel on jibini min Buubu Caam o. A faami? Rewi heen Abou Camel. On woni ɓiɓɓe mum? Woni ɓiɓɓe mum Mamadou Abou en, Samba Hawa en. Eyyo, eyyo, eyyo. Eey. Ifra Camel ne heen jeya? Ifra Camel rewi Abou Camel. On jibini Balo Caam en. Eyyo. Bo Birgi Caam en kam, mbeɗa yiɗi anndude ɗum en. Birgi Caam hombo? Birgi Caam e Seexna Camel, Abou Toksel, e Gorel. Gorel on ko mbaroodi sonngi ɗum kore. Ha? Nani, eey. Ene leli dow baali mbaroodi aɗa sonngi ɗum. Ɗum taw ɓooyi de. Ɗum ɓooyi. Eey. Bo banndiraaɓe maɓɓe rewɓe holi ɓeen? Bintere Caam, nani de, Kajjata Caam, Aysata Malik Caam, aywa, Kumbel Caam, a faami? Ko ɓeeɗo ngoni banndiraaɓe. Hombo maɓɓe heddi hannde wuurde? Heddi e Fatimata Malik, heddi e wuurde jam Kumbel Caam. Hawa Duuno, Hawa Duuno gooto heddi hen. Eey. Eey, ɗum noon Seydi Caam, mbo haawil haalanno ɗum, min paami, jaaraama. Inchallah.